jeɗɗi fawi silmaji capan e nayyi korgo to leydi Côte d'Ivoire. Bisimilla mon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. E ɗi silmaji nogay jokkoji hen joni ndi en keɓan hen heɗade silmaji joyi toɓɓe mawɗe tawaɗe o jewtiɗi Fatoumata Sisawane e yeftere moɗon on tottama konngol ko wanno hakkude altinere e alkamisare kengen. Caggal ɗum Rama Diallo jangaren ko winda e jeydeji ɗi timminirena wiyata ngo jantore meɗen mawde joyo ɓerde e saktitone du e ngallure e Touba jantore nde Oumar Mamadou Sow o waɗani en nde hande nde ana fawi e dow noddirteɓe Bayfal. Faɗeɗe toɓɓe noon bisimilla mon e yeftere coftal ɓalli. Coftal ɓalli. E yeftere coftal ɓalli Rama Diallo salminama. Mi salminima Abdoulaye, mi salmini heeɗiɓe. Mali e Guinée tetodiran e darde tatu ɓerde kamɓe ɓurali duuɓi noga e tati hande. Non Abdoulaye ɗe diɗe ɗiɗi ettodiran filade nde dande tata ɓerde hande taw ko ɓuri teddande ɓe woni heɓude nde ɗo lunde timmude ɗe leyɗe tati jokkoji fijoji Jeux olympiques to Paris hitande warore nde. Abdoulaye jahango tetodiroɓe ngal desewal timmal ngal woni Égypte e Maroc. Égypte jogiɓe ngal desewal fa joni Maroc jaɓɓiɓe hono kawrangan e hitande hikka. To Maroc to kan U23 jokki fidede Abdoulaye to ndu woni ko fedde kaf waɗi urƴa e kenga nden filade hono ɗe diɗe e fijoje kawroje e kan rewɓe e hitande warore nde Abdoulaye e leyɗon andama joni e diɗe hono hawroje. Leyɗe capanɗe e ɗiɗi tawa. Non ana tawa Nigeria du hono ngal e tawanongal e fijo timmal hitande faltine nde ana lima e fijoje ɓe etodiran e Sao Tomé et Principe ngal ɗo diɗal e o urƴa Sénégal kañum hawran e Mozambique ko hasidu waddodirde ɓe hakkunde maɓɓe e ɗono Égypte ɓe piddata hono e ɗiɗaɓal ngal. Afrique du Sud jogiɓe ngal desewal piddan hono e jalotoɗo hakkunde Burkina Faso Eswatini addotoɓe ngoɗo fijo. Côte d'Ivoire etodiran Tanzanie, Niger kañum ko Tunisie etodirta, Algérie e Kenya woni fiddoɓe. Tour de France. Tour de France ana jokki Abdoulaye kenga nyalande jeega ɓerde nde doggama Tadej Pogacar ɓi Slovénie kan woni adiɗo doggine Tour de France kenga nden. Jonas Vingegaard mo Danemark woni jaɓɓuɗo koltal olal ngal hanki nden. Hande hakkunde Montmarsan yaade Bordeaux do kilométre ji 160 alandu dogginere nde timmata do poɗagu jundam kilométre ji 160 Abdoulaye ɗum tawete hakkunde Haute-Vienne yaade Giron. A jaram. ɗo joni keɗoɗen toɓɓe mawɗe tawade on jewtidi Fatoumata Sisawane e yeftere moɗon on tottam konngol ko wanno hakkunde altinere e alkamisare kengen. Kañoggal ngol on toɓɓe yewtade ka taskaram on tottama konngol e nder nde yontere e altine on feññinanime jiyande mon ko faati e alhaali yaltugol ministre e nder Mali ɗo e lannode hitande nde wonɗen e mum ɗo. Moussa Ba Mauritanie faati e soldateɓe ministre ɓe Mali e poti ko yaade ɓe jalta leydi ndi. Mali hankkadi koko taƴi ministre hankkadi ko jokkodiri koko jokkodiri tan wino ko France o yalta joni wiiti ko ministre e hoore mum o yalta hankkadi ko woni yummum woni bamum tan ko Wagner en hankkadi Mali jokkodiri tan koye ris ministre ma fellodirtaki haɗata ko ɓe fellude haɗa ɓe ga fellude haɗa yimɓe haaɓe so haare waɗi ko ceerno tan addani wiiden haaɓe ministre ma ɗum woni liggey muɗum so tawi noon wonti haare jeehe jalte leydi amen iwi ga fayi ga koɓe mbaɗa he leydi eɓe jaa ɓe goppaɓe leydi mabɓe neɗɗo welnoto ko welata ala ko neɗɗo welni ko yiɗi fof yo jibin yomi goppin Mali e hoore mum. Yaltal ministre ma Mali ko très bonne nouvelle jahal ministre ma Mali gonal maɓɓe toon ittane nangue wattani ɗowdi wonno mission maɓɓe ko darade hakkude pelle kuliyankoɓe e civileɓe en koyen jiguila ɓe gaari toon warangoji hin jokkodiri yimɓe heɓe mbaare jamma e ñalawma ministre ma woniri toon tan ko wadde publié wiyede temedde maayi ujunnaje maayi min mbiyami jaltal ministre ma e nder Mali hay conséquence goto ala hen ɓuuri moƴƴude ni koɓe jalta toon hay battidarde mabɓe yiyaka e nder Mali. Honno jaɓɓorɗo ngal pellital hoorejo Sénégal Macky Sall feññingal wonde o tawatake soɓugoji hoore yaako leydi. Samba Diel to leydi Amérique pellital lamde leydi Sénégal Macky Sall o waɗi hunde mawde en beltanimomo kadi en poɓɓanimo no feewi nde tawno ɗum hande weeɓani Afrique hayso tawi omo jogui droit walla o ala ɗum wona débat o tan ko neɗɗo so laamima leydi ene foti ƴeewde jaam e kisal e leydi muɗum kala ko addata kisal e deere leydi lamɗo ne foti abbade hen eyyi ɗum ko yidde leydi mum wiyete ko ɗum yeru wonande laamiɓe leyɗele Afrique goɗɗe ɗe en mbi kam Macky Sall ko gendiyanke inde makko naate tarikh ko waɗi ɗo ko kadi wona hunde weemde ɗum kam ko holliti tan Macky Sall ko neɗɗo jaam
Hawa Jallow Sow ɗo hepati en keɗima discours Macky Sall o haala mbarka fayida nde wonno Macky Sall ko président moƴƴo bo hono mum weeɓani eɗen ñaagui Allah tan Sénégal yo Allah okkiɓe président mbaɗo no Macky Sall ni taw ko président liggotoɗo kadi kala ko Macky Sall hedduno ko waɗani taw on si ari no wawi jokkidde gayna waɗa ko Macky Sall fuɗɗi ko hande kadi o woni président e dow président ji nde wonno kanko okki ɗum hoore wona goɗɗo enen kam wona nde jiɗɗirno ɗum sinde ko sagoji men enen foof Macky Sall wona président ha ñande o tampi foof nde wonno ko ɗum Afrique hande sohli ko président mbaɗo no Macky Sall ni président liggotoɗo. e alarba on andini men no yeruɗon jangonde fedde laamuyankore APR e mo miiji ɗon no wawi lomtade Macky Sall hoorejo Sénégal ka APR. Amadou Binani Guinée Bissau ko hombo wawata lontade président Macky Sall ka parti APR ko hunde nde welata fi lontotoɗo Macky Sall wona ade wo aden mo wi kadi lontoto Macky Sall o heɓa caɗele hewɗe ɗe o wawata muñade fiyo hewtu ka Macky Sall iwi ɗon kono noon haray ko ma on tigui toɗɗo goɗɗo mo tañƴini on ɗon no wawa wonde ka Macky Sall iwi ɗon ka tamaw an ko ministre Amadou Ba himo wawi wadde wakko Macky Sall waɗi ma ɗum o feƴƴa tonin ka Macky Sall iwi tawde haray Macky Sall waɗi fondation wawo feƴƴinde ɓe kaɓe wonno ɗon Amadou Ba ko gando faamuɗo si o ardinama parti APR on ma lontagol Macky Sall tigui ka jullere miɗo tañƴini ko hunde nde o wawata gayde fi muɗum ndey so Dakar Macky Sall wona mum lomtade ɗum weeɓata saabu ko dimmo ko garmi ko neɗɗo joom konngol e ene fondi foof en so tawi wona Amadou Ba Macky Sall totti lengge ɗe mi yiyani goɗɗo mbo foti tottude lengge ɗe Amadou Ba tan woni ɗon han sa haɗa rara ha darɗa ina wawi taw Daouda Diallo mais Amadou Ba ɓuuri darade darde han tottede lengge ɗe Macky Sall noon kala mbo addi wiye ko o tan ma yimɓe ɓe jaggiran ɗum yimɓe mum inchallahu rabbi ma foof en jaggiran ɗum. holko woni jiyanɗe mon e alhaali ɓe latoɓe ballon iwɓe e teekode ɗe ɓe fijani gila duuɓi ngam fijanoygol teekode goɗɗe Arabie Saoudite. Alhassane Bokoum joni joni yiɗɓe fettoyde Arabie Saoudi ko Arabie Saoudi mi sikki sohliɓe e saabu yaɓetoɓe foof kadi mum gasani saabu Arabie Saoudi ko yiɗi umminde football mumen umminde champion ngaji mumen kono ha mbatta yeɓere no hedde ɓe jeɓitini kadi mbeɗe yahiti koɓe yiɗɓe wadde organisation coupe du monde eyi ɗum noon yiɗɗe gueɗe kadi jitta ko zéraji ɓurɗe nanede walla ɓurɗe yiɗede pour mbawa wadde championnat mbawa yeɓede pour janggo jaam sa waɗi organisation coupe du monde mbawa dañde hen ko jiɗɗa ho wona tan kalis ɓol nayi toon Cristiano Ronaldo en Benzema en ɓen kam wona kalis tan nawata ɗumen ko yidde umminde championnat Arabie Saoudi. Baboubacar Gambe Arabie Saoudite ko jooma ngaluuji jooma jawle jogite kulobje ɗin ka maɓɓe toon donc hara hiɓe yiɗi kamɓe kadi heɓude ɓen footballeur ɓe inde muɗum feeñi e aduna on sengo ka sport ko ɗum takki hiɓe suɓude heewɓe hella Europe ɗo ɓe nawraɓe ka maɓɓe toon tawde so tawi woni ɓe ɗuuɗi toon haray jama on ili fonde wonde ɗaɓɓita ka maɓɓe toon daara yi'a kadi ko honno iwruɓe Europe ɗo ɓen woni e waɗirde fugo koyngal maɓɓe e nder Arabie Saoudite. En ka taskaram on tottama konngol e altine arore. keɗiɗen ɗo toɓɓe mawɗe tawaɗe on jewtidi e Fatoumata Sisawane e yeftere on tottama konngol ko wanno hakkude altinere e alkamisare kengen aljumare hannde ndu so Allah jabbi so yamde 13 fawi selmaji 10 on cilminte e yeftere wonde on tottama konngol ko winda e jayndeji ko winda e jeyneji ɗi Rama Diallo a salminama e ɗimmol a salminama. Mi salminima Abdoulaye. Jeyni ɗi garti e yeftere Ousmane Sonko e dow France 24. Non Abdoulaye nde yewtere nde lundiyanke ɗon hoorejo Pastef waɗi tawede fato galle muɗum ɗo Dakar ɗo fadda gilla jaltuɗi sariya makko e wi jaynde Séné Plus ɗo Sénégal Ousmane Sonko o faddaka tan ko kasaɗo do e galle makko tawa yamirore sariya fu hokka e gonɗo lawol. Jayne de walti e mettede lundiyanke o holli hono jettoje ɗe o nani caggal nde Macky Sall holli ƴamata laamu e wi Ousmane Sonko laamiɗo o waɗay ko heyɗi yettede e leyɗe aduna sabu ajugon laamu caggal ƴamude laamu kile ɗiɗi ɗum ɗon woko hani ko wona ko heyɗi windi fa joni nde ɗo jayde jani nde wi jettoje gaɗanaɗe Macky Sall ana nande huyfinde Afrique e hoynude dow ko hani hono ko hayni e wi hoorejo Pastef laamu Sénégal e ɗiɗo duuɓi 10 tawama e laamu sembe e tolla koleji leydi ndi Sénégal taw ko jayde Séné Plus walti dow e ɗiɗo kongi tiɗɗi wiide laamiɗo naftoroken woɓɓe waɗude hono masibaji e seppoji lundiɓe dow lundiɓe ko saabi mayde masibaji e bonondaji
kewɗi e leydi Sénégal taw ko hunde ko meeɗayno yi'ede e ndiɗo leydi hono ko andira Sénégal laamu potal e winde ɗo jahinde waltude fa joni e kongi lundiɗo laamu o ko Macky Sall dahuri ɗum ɗo heƴay wartirde jam e deyƴele ɗo leydi Sénégal saabu seppoji gaɗuɗi wona tan haɓude e ɗaɓɓitagol makko laamu ko dole nangule e muuyi moytude hono lundiyankoɓe makko e wakkati o laami ɗum ɗo waɗi koreji Sénégal jalti seppude hollude mette muɓɓen e ɗi wakkatiji ɗi o laami. Abdoulaye kanko Ousmane Sonko mo hulanade darde makko so ɗum weeɗi non ɗum windi Sene News. Lundiyanke o holli wala ko haɗata o limede e ƴamoɓe laamu e hitande warore so Macky Sall sini faddade o e ɗaɓɓugol laamu e sungoji ngaroji ɗi battane ɗe tiiɗan wote du o gaɗata saabu imo heɓi haƴiƴa e jaltuɗi woteji nogay e joyi ɗiɗaɓudu hitande warore nde kanko Ousmane Sonko woni keɓo kaw ɗum waɗi sungoji ɗi kana na hani gaɗire hono haniri dow laaɓan e sariya ko jokkini fa joni. jeyde e wakkati sera ana lamdi so tawi Ousmane Sonko deƴƴi ko waɗata on ɗon wakkati wi jettoje Macky Sall ko woko dagi sabu laatade hono laamiɗo ɗo Afrique hinangue ɗo Afrique jaati ɗo laamiɓe kewi dolɗude laamu o dalde tataɓal hono e saminere laamuji duko yiya e leyɗoɗe leyɗe Macky Sall ana yoni yettede sabu o acci hono o hini du leydi makko saɗɗa mo lamnugon mafande mo muyugon laamu kila tataɓan wawi waddude kanko Ousmane Sonko du imo lima e ɓe yimɓe yiɗuɓe jiiɓude leydi Sénégal e seppoji ɗi o jokki waɗude taw ko hunde ko naftori wakkati kala nde o nodda to sariya du tabi battinɗo e makko ɗo no kaso duuɓi ɗiɗi wakkati nde o naftori jokkolɓe leydi ndi wakkati kala nde o nodda to sariya. Abdoulaye aujourd'hui ana holli met Ousmane Sonko ana wawi ɓeydade non Macky Sall wasata yettede han kasin du e kawritan ngal CEDEAO ay koto alan warore to Guinée Bissau laamiɗo wasata waltede muɗum e yettede dabare mo o hoyni mandude on ɗon ko acci nako jaɓi accude laawol laamu tataɓal. Abdoulaye aujourd'hui wi'i laamu tataɓal woni ko saabi du haso hono battane ko woni joni saminireji laamu e tiɗormaji yoga e leyɗe Afrique. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen hannden aljumare jeɗɗi jeɗɗo ɓordu e hitande ujunnaje ɗiɗi e noga e tati gonno ɗo o leydi Sénégal dental F24 lundigal laamu yetti pellital ngal Macky Sall e ɓami ɗum woni e wasude tawtude kasen hoore wakko Sénégal jonnon ko heewi ana heddi yeru waɗude suɗugoji laaɓuɗi ɗi kala tawete muɗum wi ardiɓe ngal dental e banggue goɗɗo Ousmane Sonko o gotodo e lundiɓe leydi ndi kañum holliti e jettoje foof ngalana Macky Sall e ngal pellital nde wonno ronkere tan saabi somo fellisi wasude e tewtude nde jonde tatoɓerde. hannden jantore men joyiɓerde saktitone du e ngallure Touba nde hannde nde ana fawi e noddirteɓe e Bayfal ɓe Bayfal en yo taalibaɓe noon mbiyen almuɓe Cheikh Ahmed Bamba jo'inno ndu salndu jo'innoɗo ɗum mbiyeteno ndu salndu murid en e hitande ujunere temedde jetti e capanɗe jetti e tati biyeteɗo Cheikh Ibrahima Fall kayum jo'ini ko noddirte hannden Baye Fall immaɗe majjum du wonno teddinde kala ko woni yamirore Cheikh Ahmed Bamba aadi mabɓe yo pellital timmugal jokkude e mobbo mabɓe e faade ko fawi e bangal diina. Oumar Mamadou Sow waɗani en jantore mawde. haalde e Touba walla tan lawol muridiya gasata latotako amnotako ni tawi Baye Fall yagal haalaka sabu ɓe lollirɓe Baye Fall en ɗugguɓe guila Cheikh Ibrahima Fall jaadejo kadi cirlodiɗo Cheikh Ahmadou Bamba cosɗo lawol murid koɓe jungo ñaamo halif mo Touba guila dawa dawi en jillima ñiɓirde Baye Fall en ɗo e Touba ko alda e betteri ko ɗijimi biyeteɗi vicru jaɓɓi en
ko Serigne Dame Soda Fall dondiɗo kongol Khalif Baye Fall bismi en omba arta e holko woni Baye Fall yagal. C'est une doctrine qui a été conduite par Cheikh Ibrahim Fall. Ayo hakkillo ngo wonno Mame Cheikh Ibrahim Fall juɓɓinoɗo ngo hakkillo holliti nder ɗon jaati na hani tawe na jeeyi rewede fane du kongiɗi hukkuno e fane du aadiji ɗi yuppuno nder ɗon ko haɓɓude fane du juƴƴinede mouridisme on. Cheikh Ahmad Bamba holli jaati keɓe ndewatana jaati ko Cheikh Ibrahim Fall on holli e fane du ko jukkirno mudibo muɗum on. Cheikh Ahmad Bamba on holli ke diina mabɓe ka rewana asilamaga e fane du nilaɗo sallallahu alayhi wa sallam. De se consacrer exclusivement à Dieu et à son prophète Mohammed. Serigne Dame Soda Fall famani en kadi wonde Baye Fall ala kongol ala golli so wona tabtinde jamiroje Khalif Mouride o. Le Baye Fall il est là pour exécuter quel que soit l'ordre qui est donné. Baye Fall koy yo yemirore Khalifa Mourdine on ɗum jaatina holla ɓe ndewi Mourdine on no jeeyira e fane du ɗum jaati hollata ke jemiroje ɗen na hani rewede jeeya yeddodirede dow muɗum cakitanal ngal fane du aadi mo Khalifa on holli haɗi jaati yimɓe diina ka nattude ko haɓɓude golleji politikare ley tumba ɗon jaati ɗum wonno yemirore nde min ndewi min mbawa sottinde nden. Savoir les interdictions là que vous savez, nous sommes en train actuellement d'œuvrer sur ça. Alhaali Baye Fall en ina yaaji en tawiɗo kadi e ñiɓirde maɓɓe nde rewɓe yonɓe eɓe e golle mawɗi o debbo ko ɓiɗɗo e Serigne Amdi Modou Mbenda Fall Khalif Baye Fall en e oɗo saaha ko kanko ardi ɓeɗo rewɓe. bu ñu xëyee dañuy dem marché ndigal lépp loo xam ne Serigne bi joxe na ko daal ñu jëfe ko ni. bimbi kala me yahay kalumo mi e ɓe sonnaɓe ɓe yiwɗon ɗo ko menen defata ko ɗum ɗon woni ko Khalifa on halfini men ko min faala hande ko gollango Cheikh Ibra Fall hara kadi ko golle moƴƴuɗe meɗen tawa e ɓe yimɓe jokkuɓe diina e nder Touba. ay taalibe rek lañ def suñu bopp ndax Serigne Touba rek moo ñor. ɗe golle fof noon ina namdi kalis. Serigne Dame Soda Fall halani en no ɓe keɓirta ndin jawdi. Chaque année on récolte ce qu'on appelle hadiya. Hitande fu minen gaɗa ko wiyete hadiya ɗum wonno jaati kalis ko babaade fu wawi wattugol fa darane golleji julirde tumba nden ceeɗen keɓama hawrtede golla ngal du heɓama gollede fa timmi nder ɗon ɗum jaati ko heddi le ɗon min golliran golleji ko haɓɓodi e diina kan ɗum fu na welimin e fane du ɓe jardodirdu majjum. C'est avec plaisir, c'est avec enthousiasme que nous faisons ça. Café Touba koko jeeya e gurdam Mouride en o gorko ina weltori halfinedi subbude café e subaka Allah kala. Nawdi sante Serigne bi rek ci baaxe gi mu nu baaxe ba cëraleenu lii. Mbiɗe welti sanne nde Khalif o suuɓi kam ngam ardade keblanugol Café Touba de. Serigne Touba noon ina jogino e café de yidde mawde min ardoto kebungal ngal tawi ko subakaji ɗi goɗɗo ƴetta kihidaji ɗi mi heblat ɗum ha feewa ngam dañde kafe moƴƴe. Bo képp ku ci jëfandiku daal yekki Serigne bi. caggal nde goɗɗen e ɗeɗo kafe dahmuɗi en duttima e dondiɗo kongol Khalifa o sabu en teskima Baye Fall en ɓornoto ko comci jidari kewɗi pataraji kam e mbadiji Serigne Dame Soda Fall. Ce mode d'habillement pour en venir à l'historique. Ayo fangarten joyin e asulu kaddugal ngal Mame Cheikh Ibrahim Fall wattata nde sabde kanko on wattata nona kawno kaddugal ngal couleur goto tanni ɗum jaati wonno kanko ko ñimmititano ndegom nange na tappa e fanen du yoole na gonɗon fanen du taƴe leɗɗe na ceeka tekkere nden ɗum wadduno jaati fanen du kawno tisiji yoga e tekke keɓa na kawrtina ñoote fa waɗe kawno o jabba ɗum wadduno jaati kawno couleur-ji kewɗi ɗinno. C'est effacé et finalement c'est devenu une tenue multicolore. Baye Fall en ko yimɓe fiɓiɓi himmirɓe ne kay yahoɓe e jamiroji kam e yiddeji Khalif Mouride en no worononi hakkunde mawɗo maɓɓi Mame Cheikh Ibra Fall e Cheikh Ahmadou Bamba ceerno mbo Touba Oumar Mamadou Sow iwtuɗo Touba ngam e reefi.
Saliou Diaw hande kay koti fa Touba hande ka Touba gonden ton jummeten handen de jime hono Samfal en kañum fawi nde do jantore e jantore mon de Oumar Mamadou Sow wadani en e jantoje joyde kibbi handen e nde do yontere Oumar Mamadou Sow e Seydi Sow mi wiyata mo Seydi Li golle de pewi Saliou Diaw golle de pewi Seydi Diaw enen de simma capantati e kabaruji goddi